To sakiraɓe wondaɓe jaygol Pulaku TV ɗo reni on connecto kadi heɓa en kira seɗɗa. Mi andi en gaɗiɓa en mbaydi sakiraɓe. Ok sakiraɓe, mi laari on puɗɗi connectugo bo miɗo reni on sakiraɓe connecté heɓa kiren seɗɗa ha nanta jaygol Pulaku o nandi en mbayri. Mi matinayi on mi waɗa en direct kam mais mi weccu gaɗi en direct may ɗo dalila may ɗo partage lien may heɓa kiren. To sakiraɓe mi laari déjà himɓe fuɗɗi wango. Grand Ali Amad, mi yofni Grand Ali Amad, mi yelwa jam, onoye sukleji, noye wayrego, no bertois, en mbayridiri wane. Sakiraɓe ɗuɗɓe mbi min gudini jaygol Pulaku TV, wallahi min gudinayi jaygol Pulaku TV, jistake ɗum sukle tan sakiraɓe kanjum waɗi en mbayri matotirgo e jaygol Pulaku TV, amma to Allah mum yerri min waɗake min garta. Yawa sakiraɓe, dalila mai ɗo miɗo reni comment ji moɗon, mi yiya ɗumejum kadi marɗon haaje, ɗume ɓurɗon margo haaje ko nandi be majum. Yawa min anda to min garti ko hani min fuɗɗita. Yawwa Dewa Mohammed, min gettima ko ɗuɗi, mi yelwa jam, noye mbaɗa? Wallahi en mbayrama kam, en mbayri sosai sakiraɓe, musamman ha jaygol Pulaku TV. Ɓeɗo jama noye en godini jaygol Pulaku TV. Wallahi en godinayi jaygol Pulaku TV sakiraɓe, banta mi matini on ɗum sukle tan. Yawwa Saydou Pullo wi salam Adama Harun, waleykum salam. Ok Grand Aliama, min gettima ko ɗuɗi. Nonnon Jibrila o wi noye Adama Haruna en wayrindiri kam sosai Jibrila, en mbayrindiri wane wallahi. Sakiraɓe miɗo hokka on muyal onon wonɓe e jaygol Pulaku TV, musamman ɓe yerɓanaɓe min aɓe message ko larani application ji ono ƴamto application min gerɓana on noye min gayri waɗugo vidéo, wallahi ɗum sukle on andi haala waɗugo vidéo ko larani application ji ɗum saɗi. Woɓɓe feere mi andi ɗo ɗon pula noye Adama Haruna on accidi waɗugo vidéo ha jaygol Pulaku TV, mi andi vidéo caɗɗum e noye on no gaɗa haala marketing, to na on paami onon ma haala marketing man ɗo dole min gaɗa. To miɗo lara message ji moɗon kan ɗon gara ɗuɗɗi sakiraɓe. Nonnon Adamu Musa o wi salam Adama Haruna, mi sanima. Ok min ma mi sanima Adamu Musa. Nonnon Amadou Suleiman o windi salam Adamu Haruna, mi sanima, jaɓɓama noye somri. Moi je m'appelle Amadou Suleiman Ammarwa quartier Doualare. Ok Amadou Suleiman, mi hofni o mi yettima ko ɗuɗi an fou. Si Awal Abdullahi o windi masal khairi, kaifa hal ya aki Adam. Alhamdulillah bikhair ya aki Karim, shukran laka. Nonnon Yaya Habu o windi bonsoir Adam, merci bonsoir. Grand Ali Ahmad ajami to Saleh Hassan, wallahi Saleh Hassan min fu min mbaydi be Saleh Hassan seɗɗa. Saleh Hassan oɗo Niger man ɗo bo o dilli babal je réseau wala sam, réseau connexion wala sam, min mbayrindiri be mako, amma ɓurgal min ani matirta habaru mako oɗon o jam wala fitina feere. Ousmane Abdullahi o windi bonsoir mon frère, merci. Ousmane Abdullahi mi yettima ko ɗuɗi. Nonnon sakiraɓe ɗuɗɓe nder moɗon andi on gerbanimi message ji mi heɓai larugo ɗi diga wakkati mi ummino jahangal, mi ummitino diga Sénégal, miɗon haɓana warugo Cameroun, mi wawata stadi ɗon dara tan woɓɓe jama noye a yottake nanoye, amma mi waɗani on vidéo mi tammi ɓawo mi yottake, mi matini on mi yottake jam kam to mi yejjitayi ko wonde ma mi tammi vidéo mai ɗo ha haala marketing mi yerbingol, amma mi andi ɗuɗɓe nder moɗon onon aboni hatton man ɗo kanjum waɗi dalila mai ɗo mi ummitake no Sénégal, mi warto e Cameroun, mi wari Nigeria, mi faɓɓi hatton seɗɗa ɓawo ɗon misali mi yotti mi ɗo Cameroun, misali no mi yahi village mi yahi mi laari famille, jotta mi wolanta on ɗo ni mi lorake miɗo Yaoundé, sukle am on gaddiyam. Nonnon onon ɓe noon ɓe Yaoundé on ɗuɗɓe ɗon nder moɗon
ɗum mbiya mari haje useni min giɗa hunde banta min martinona vidéo calingol ngol min gadi min publie ha hala marketing mi tan min ɗuɓɓe nder moɗon gigol wato so gurla kugal waddi min bo min potami min mbiya min suklanto yidugo ɓe yimɓe amma to Allah mum yerdi to min timmini sukleji gadduɗi min ɗo to wakkati lutti inchallah en tan mi yidugo sakiraɓe non miɗo lara message ji moɗon sakiraɓe semajo nda message ji moɗon kam ɗuɗɗi sakiraɓe diga Ali Ben Pro oui salut mon frère merci salut c'est Awal Pacifique oui bonsoir merci ok Suleiman oui moi je vais votre numéro pour que je vais renseigner tu veux renseigner à quoi ok tu veux renseigner avec tu veux rencontrer avec ok Aïdien Pota tu veux qu'on se rencontre toujours c'est Amadou Suleiman ok bon a wi ayden rencontre aɗo marwa min bo miɗo pour l'instant miɗo Yaoundé mi goɗɗo l'ouest égal ba fusam to ha bangante mi anda kadin to an waɗi rigal ɗo en foti en fotta ko min to mi waɗi rigal ton kadi inchallah numéro am bon mi anda numéro to mi hokki numéro Cameroun naji appel to aɗo pré bo mi wiyani numéro may ɗo a hosa kangam may ha mi hokke segon sappo heɓa tasko hosugo numéro may hedde mi limtane numéro may kadi hedde komi ha mi lara message yimɓe feere ɗayiru Boubakary Haroun inde salamu aleykum wa rahmatullah Adam Haroun shukran jazilan min gettima ko ɗuɗi an fou Boubacar nonnon Mohamed Said o indi assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh abad dalika ya habibi sahibi kayfa haluk marhaban bika mi yettima ko ɗuɗi an fou derirawo nonnon Abba Souleymane o indi mi hofnima min ma mi hofnima mi yettima ko ɗuɗi non Awal Abdullah windi tu es bien arrivé alhamdulillah je suis bien arrivé mon frère grand Ali Amad windi a tawi wuro may fuu jam alhamdulillah jam ko ɗume mi tawi wuro jam famille en ɓe pat ɓe yamɓe alhamdulillah grand Ali Amad non Moussa Mohammed o windi salut mon frère merci mi yettima ko ɗuɗi Adamu Moussa windi mi yetti Adamu Haruna mi yelanima hayru Allah yaru kuuɗe yeeso alhamdulillah Allah jabo do'a maɗa kuuɗe kam ko jotta en gi kuuɗe kam je yeeso sakiraɓe ha jengol Placo TV e non plus de 8000 nako 9000 abonnés ha jengol Placo TV ko jotta en laari kuuɗe ka ɗo ya yeeso on gi hama warti heɓugo waɗa vidéo ji meɗen ɗum ɗo saɗi sakiraɓe ngam may ɗo metti on sosai ɗum onon balli min ha ɗeɗe kuuɗe man ɗo heeɓi waɗi haɗe jahi yeeso toon ballano min daɗe jahata yeeso on ɗon giɗi ɗeɗe komin gatta on ɗon dara ɗum onon supporti kanjum waɗi on gi ɗeɗe ha ɗum yahiri yeeso banni sakiraɓe non ok derra mi tammi a taski jotta ka hosugo numéro ma ɗo ta mi yejjita tammi a taski hosugo numéro amma ɗo numéro ji appel on kam numéro ma ka woni 6 92 92 14 90 ami loro mi ɗon limta numéro ma ɗo to a hosan ka 6 92 92 14 90 mi yelo a hosi ka to a hosai ka balora windita noon mi hokki numéro man fayin ok Moussa Abdullah ni salut mon frère merci salut non Bouba Maɓer o indi bonsoir Adamu Haruna merci bonsoir mon frère non Abdullah Amadou o indi bonsoir Adamu Haruna merci mi yettima ko ɗuɗi mi yelon pat moɗon non kirti jam sakiraɓe man tam hirti jam ha am non sakiraɓe miɗo lara ɗuɗɓe nder moɗon nger waɗami message ji to min publie vidéo ɓe ɗon ganna min commune ko nandi ɓe majum onon worɓe wonɓe diga STB grand noɗon foti Adamawa Gawdere Garwa Marwa ɗuɗɓe nder moɗon jam to useni sende on jottu ha min minon bo inchallah min tan mi yetta ko ha moɗon ɗuɗɓe nder moɗon ɗo kafi hedde komin jotto to sakiraɓe to nger wani min invitation kam min garay ha moɗon inchallah min taski warugo daga ST Bertois mari yimɓe ɗuɗɓe hattonɓe deydey yelotoɓe min giida minoma min ɗon giro min giida ɓe moɗon inchallah min tammi warugo to wakkati waɗi nonon Gawdere Adamawa min ɗo mari yimɓe hatton sosai ha Gawdere ɗo ha Adamawa Gawdere ɗo mi tammi de région ji Cameroun ɗo pat wala min mari yimɓe abonuɓe ha chaine amin yiɗɓe ɗeɗe komin gatta banta Adamawa Gawdere sakiraɓe senga ɗo muyal onon yimɓe ST yimɓe extrême nord ɓe yimɓe nord watona min mbi min ngala deydey fan en yiɗɓe komin gatta hamon ba je Adamawa Gawdere ɗo feere yawwa message ji man yanayi deydey no min guirta message ji maɓɓe comment ji maɓɓe ɗo feere kanjum waɗi mi wolwi banni amma mi andi on pat moɗon on ɗon laara on ɗo supporti on ɗon giɗi deydey komin gatta en no mati sidi ko sakiraɓe inchallah on pat moɗon min tammi irlago on to wakkati waɗi
Ok, Amadou Souleymane windi wi j'ai pris merci beaucoup vous appelle ok pas de problème wala ɓe a wawan ewnugomi amma na cotta si ɓawo kam téléphone mayi numéro mekkima man ɗo te numéro meɗo do téléphone ɗo nder téléphone may ɗo jemi waɗirta vidéo en direct man tanmi kam banni to mi jitay yawwa ok dewa mohammed o windi to jam wala men min getti ko ɗuɗi dewa mohammed allah findinen dow jam min getti sosai nonnoon amin mohammed o windi sare andal sare andal ok mi yetti jurɗeɗa mi yetti jur allah jaabo ɗo ma allah waddu andal kam barkante walla ko enen pat meɗen nonnoon Mamadou Rabi o windi bonsoir bien bon o windi bonsoir bien ok merci Mamadou Rabi min getti Aboubacar Isa o windi bonsoir Adama merci Yaya bo windi a wari Cameroun jam alhamdulillah mi wari Cameroun c'est pewol ɓe damba kala min ɗo musamman ɗo este bafutam jotta ɗo ni kini on ɗo cukki noon sei to gi damba wane pewol ɓuri sembe yawwa diga climat yawde min ɗo yawde hande bon climat may ɗo ɗum wulay wane ɗum wulay ɗum feway deydey ok sakiraɓe nonnoon sey dewa mohammed o windi dewa daga mabanga gawdere adamawa machallah min gettima ko ɗuɗi diga daga gaɗa mabanga gawdere adamawa min getti ko ɗuɗi miɗo sewto mi yiyon noon binda deydey mi foto windanimi message ɗo wiyaɓe deydey hawro ngo woni noon meɗo fottanami en keeɓi deydey goɗɗo adamawa goɗɗo gawdere miɗo reni mi yiya deydey yimɓeji luttuɓe bo diga gattoye on darata en direct ɗo nonnoon ibrahima isaka o wiide assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu shukran tabarakallahu fika an fo mi yettima ko ɗuuɗi ok sakiraɓe banta mi matini on inchallah nder balɗe kuusitiɗɗe to allah muyi yerdi to min keeɓi min deƴƴiti application ji min taskani on application ji kam ɗuɗɗi min tammi fuɗɗutugo waddangol vidéo ji dow ko larani application ji ɗuɗɓe nder moɗon joni on girwanimi message ji ha whatsapp am miɗo mari message ji ha whatsapp am musamman numéro wa kayaka mi jaboto message ko larani application ji ko ɓurata message 900 mi mari presque 1000 message je yimɓe wolwanimi 1 2 3 ha ujunere sera ujunere ɓuri message 900 ha mi wiya mi heɗiti message ji meɗi pat mi répondiɗi sukleji ɗuɗi sakiraɓe men ndi woɓɓe feere ɗon giɗi application ji woɓɓe kam ɗi cogguma ko ɓe ceede giɗi gerɓa ceede ha mi heɓana en application ji wallahi sukleji on ɓuuri sembe ha mi heɓa mi jaabo message ji on sakiraɓe vidéo ji feere de ko larani application ji man mi artino mi waɗi ɗum sali jotta kam mi wala ɗum min ɓe waɗa mi wili ɗum ha mi wiya mi lorto mi jooɗo mi waɗa vidéo may ɗo kaɗo saɗi seɗɗa to kanjum waɗi ɗuɗɓe nder moɗon mbiya jiyan min ɗo sukli ko larani haala marketing haala pétrompe sappey sakiraɓe banta on nanta min mbiyata on nan ɗo toon paami de ko larani haala pétrompe on mbawa on investisa nder majum on on keɓa ceede se ha nder pétrompe a wawata investisa ha ñalade gotel a heɓa plus de 100 000 ha nder pétrompe to a faami ɗum bien ha lewru se an kesa lewru ko ɓurata 1 million min wi on ka sakiraɓe ngam may ɗo renseigné bien dow ko larani haala pétrompe ta jaɓe on daɗe ha pétrompe ba on gi min ɗo tiiɗi min pijayi nder majum ni onon ɓe hoore moɗon pamay deydey woodi ko woodi ha majum man ɗo yewwa ngam may ɗo onon daɗaɓe ta jaɓe daɗego onon on ɓe nder majum bo kabde upgrade barilji moɗon kabde on invita yimɓe heɓa hamɓe ma ɓe gara ɓe nasta ɓe bodoroɓe opportunité may jistake minon kam jeyamin min garay tan min informa on dow ko larani sugurlaji may ɗo nafoji ɗi nafa en pat meɗen marɗo haaju fo wawa nasta investisa heɓa nafa hoore muɗum na nafa min minon ba minon kam min créé chaine min ɗon gaɗa vidéo ji min ɗon pamna sakiraɓe on marɗo haaje fo wawa nasta yewwa min ɗon gaɗi chaine ji amin bo min ɗon gaɗi kujeji amin pat be business min gaɗi ɗum yewwa chaine amin youtube yoɓan min an kalluɗo biyowo a rarata a watta kaza a dari waɗo critique ngam a laari be a laray a nasti be a nastayi fo haɗata min waɗugo komin gatta yewwa miɗo laara komen ji yimɓe feere layande less vidéo ji amin ɗo commentaire ji goɗɗi ñidduɗi ngam heɓa way ha wonnitana min activité ji amin mere wakkati ko a commenti a huuɗi ko a waɗi vocal a yerɓi ɗo wakkati may goɗɗo nanta habaru amin o wiya a min ka mi yaha mi ɗaɓɓita ɓeɗo ɗo kam ɗum haala ɗumejum kam wakkati may ko o famata ma haala amin o nasta dalila may ɗo onon lattiɓe deydey metta cani en metta honduko en ɗo continue to isin moɗon wala ɗo min jahata yeeso ɗo yiya commentaire ji moɗon ɗi gatton ha les vidéo ji amin ngam may ɗo on tammi noon may ɗo lornay min ɓawana waɗa ko lornata min sakiraɓe ɓen supportuɓe yiɗɓe komin gatta kam ɓe ɗo gaɗa ɗum min ɗo gondi ɓe maɓɓe min ɗo nana belɗum yawwa nonnoon deydey ko larani message ji moɗon sakiraɓe jibrila o windi jibrila kangir biya
Bamiyanga, ok Bamiyanga Ngawdere, ok andu aɗo ha Bamiyanga Ngawdere na ene yimɓe Ngawdere ɗiɗo mi yettima ko ɗuɗi. Sai Moussa Ba o windi ça va bien merci ha lesdi Espagne. Ok Moussa Ba gonɗo e lesdi Espagne min gettima ko ɗuɗi, en bo min gettima ko ɗuɗi. A goɗɗo lesdi to Guinée na Mali drapeau ma mi famai, to Mali to Guinée mi tan mo wonan Guinée on na, e aɗo ha Espagne bo min gettima ko ɗuɗi. Nonnon Adamu Moussa o windi min nanayi aɗon Cameroun mi yeli a wara ha Marwa bo a yeli min gara ha Marwa na inchallah toon invité amin ha Marwa sakirawo min tammi warugo ha Marwa ɗo mi meeɗai warugo région ji Cameroun ɗo pat Marwa on mi meeɗai yahugo extrême nord to Allah mum yerdi miɗo yela warugo Marwa ñande feere toon invité mi waran to Allah mum yerdi sakiraɓe wonɓe Marwa Diyamare. C'est Mohamed Rabi o windi Adamu Haruna bonsoir bienvenue. Mi yettima ko ɗuɗi mi yelanake ma kayru sey hakkilo yaya windi Adamu Haruna mi hofnima mi jaɓɓima ha Yaounde mi jaɓi sosai e hakkilo yaya alhamdulillah min gari miɗo Yaounde yamɓe. Sai Ibrahim Isaka o windi hi good evening Adamu thanks you Ibrahim from Ghana Kumasi. Ok aɗo ha Kumasi lesdi Ghana. Ibrahim Isaka min gettima ko ɗuɗi. On dari sakiraɓe en keɓa yimɓe kam feere feere daga wonɓe ha Espagne ɓe ha Ghana ɓe ha Adama Ngawlere Cameroun Yaounde mi yettima ko ɗuɗi on pat moɗon sakiraɓe miɗo rendi de comment ji moɗon. Sey Jagol Mohammed o windi mi hofni Adamu Harun mi yettima ko ɗuɗi en fuu e derram. Ok banni miɗo heeɗi on sakiraɓe en ɗo matotiri ni miɗo lara ɗiɗi comment ji moɗon. Ok banta mi matini on balɗe garamde min tan mi fuɗɗi ko waɗugo vidéo ji dow ko larani application ji to min cukliti sakiraɓe ɗuɗɓe nder moɗon bolwi ƴami sinki hala application ji ɗo on mbayri on ƴami hala application joɓɓe feere bolwa ha WhatsApp ɗo on gai hakke feere min maɓɓiti message moɗon min jabaki feere bo min maɓɓita message man ma sakiraɓe feere bo min mbiya on jotta hala application ji ɗo min ɗo sukli se on gaɗa muñal wallahi ɗum sukleji ma on sukleji on andi hakke feere dole on se a suklogal kote feere se a acca hunde feere to a yiɗi a waɗa hunde feere nden a heɓa on andi ko larani vidéo application ji ɗo ɗum ɗo saɗi seɗɗa diga min suklo deydey ko larani gal hala marketing heɓa min keɓa cewre ko seɗɗa sakiraɓe andi cewre kam moy fu ɗo yiɗide no ewa to yimɓe feere ɗo kuuɗa fo yake feere on kefti hala marketing ɗo on guɗini jeygol Placo TV no acci waɗan komin vidéo application ji e ceci cela kadi sakiraɓe se on ñaafo andi to woodi ha heɓata cewre no famɗiri fu no yake feere kam to a huwigal toya toya man ha watta ɗo hoyti ɗo dole a hotagal kote toya man ɗo bo heɓa ko heɓi ko seɗɗa no ɗammi on paami banni nan man ba wiyata man woni noon mai sakirawo to sakiraɓe on dari ɓe germaniyam message ɗo on dari ɓe mindaniyam vous avez utilisé 50% de votre forfait internet ha mi utilise 50% déjà connexion à Cameroun. Ok on kabda to sakiraɓe miɗo laari miɗo reni comment ji moɗon miɗo reni comment ji moɗon matinayi no mi waɗan on nder men kanjum waɗi laarimi on ɗuuɗai wanai kam on ɗo wanga on ɗo majjita on ɗo wanga on ɗo majjita banni jistake mi waɗi vidéo mai ɗo heɓa en yiyidira en hofnidira en direct on ɗo laara ɗo ni en ɗo wondi en direct mai on jotta sakiraɓe ngam ɗuɗɓe nder moɗon ɗo min wayri matotirgo message ji mon ɗuuɗi ha mi réponde mo yefugal privé mum kada saɗa kanjum waɗi mi yeccu an waɗa mi profita jotta be wakkati pamarel ɗo mi waɗa vidéo en direct en matotira ɗum terirawo moɗon mai ni Adamu Haruna mo jeygol Placo TV hala marketing mo anduɗon gonnoɗo Sénégal amma o warti jottaɗo Cameroun on ɗon jam Adamu Haruna an ka a wartata sai nde a warta Cameroun dane mi warti Cameroun sakiraɓe woɓɓe feere kam ƴewniyam ha Ngawdere ha ST Adamu Haruna useni nde garata ha min ɗo siganima cadeau nde garata inchallah kabde siganiyam cadeau mai ɗo gate ɗum ha frigo to ɗum wonnotoma heɓata ɗum wonno ko ha congélateur sei ñande mi wara inchallah to mi warani tan mi matin gon onon yimɓe Adamawa yimɓe ST yimɓe Grand Nord on foti sakiraɓe
mi yejjitayi on onon yimɓe Yaoundé Douala mi yejjitayi on taw nana min nayi haala moɗon diga nden mi yejjitayi on onon yimɓe Douala no matidiri on Douala kam to Allah mum yerdi min tammi warugo ha moɗon ko ɓaɗi ɗo ko heɓata to jam to Allah mum yerdi yimɓe Douala taski onon ma min tammi warugo ha moɗon goɗɗo feere wiyam noy Adamu Haruna Yaoundé on jippori on jippi Yaoundé on wali balle noy on sali on dilli ha mon ha village on on laari famille deydey ko on lorta ga lamin Douala on lorti Yaoundé no Yaoundé man kam wodi delam na fami kadi an fo ayi to ayi min lorti Yaoundé man a andi wot ko woni ton kanjum waɗi min lorti Yaoundé man amma min ɗo wara mon min andi ɗon man maɗon ko woni ton man ɗo min ɗo wara inchallah pat mon sey to min yirli on bismillah ok komen jimoɗon ami lara komen jimoɗon seɗɗa daga to mbaylonoɗen kam ok o Aboubacar Isa ko daga moyjo daga Adamu Musa windi jam wala ok min gettima Allah findinen jam nonon Aboubacar Isa o windi bonsoir bienvenue ya bi Cameroun ok mi jaɓi Aboubacar Isa mi yettima ko ɗuuɗi Grand Ali Ahmad o windi min getti ɓe suugo ok min getti ɓe hosugo wakkati ma suklanago min getti sanne min gettima ko ɗuuɗi sosai Grand Ali Ahmad min gettima ko ɗuuɗi ɓe matotigo wondugo yamin kala wakkati fuu nonon Mohammed Rabi o windi Adama Haro ndey a warata Bertois Mohammed Rabi o inchallah Bertois mi tammi warugo ɗo nder programme am no kujeɗe mi yiɗi mi wara to Allah mum yerdi amma mi fota mi wonda wakkati ñande mi warata Bertois fo inchallah mi tammi on matingo bandi inchallah nonnon Hassan Fulani o windi ɓe may ganga fuu ok may ganga na may ganga Adamawa ok inchallah min tammi warugo may ganga fuu to min waɗan gawdere ni to min waɗi gawdere kan ay min waɗi may ganga inchallah min tammi warugo ha mum nonnon Aliou Sahabo o windi bonsoir je suis à côté de toi ok Aliou Sahabo aɗo sera man funa ok to mi yettima jorɗo mbaɗa ko aɗo Yaoundé na ɗo toye ok to mi yettima juro nonnon Hassan Fulani o windi dewa manager ok dewa manager min mbaɗa no sukleji mi yelo a jam Yaya Habu windi jam wala Adamu Haruna mi yettima ko ɗuuɗi Allah findinen jam mi andi jengi seɗɗa ɓurna moɗon fuu yiɗi ɗanago dalila may ɗo Allah findinen jam nonnon Moussa Biya o windi bonsoir Adamu Haruna merci Moussa Biya mi respecte a jamu kam ok to iseko to sakiraɓe on jarama on gettama Allah barkiɗi noon mi yetti on sosai ɓe wondugo ɓe yam ha internet ɗo dalila may ɗo mi jaɓɓito on banni tan ɓisteke mi waɗi en kiira je mintiji seɗɗa en kofnira mi tan min kofniri en jiidima bo ɗuɓe nder moɗo men yiɗi ɗanago mi yetti dede ɓen yalɗirɓe ha deydey hirde nde en kiiri daga sakiraɓe Grand Ali Ahmad Dewa Mohammed Saidou Pullo Jibrilla Adamu Musa Awal Abdullahi Yaya Habu Dede Usman Abdullahi Ali Ben Pro Awal Pacific Dede Muhammad Saidou Abbas Sulaiman nonon Awalu Abdullahi toujours Musa Muhammad on pat moɗo sakiraɓe mum inni inde mum ɓe mum innayi fo Aminu Muhammad Rabiu Aboubacar Isa Yaya Habu nonnon Ibrahim Ishaqa Jibril moyjo ɗo na Moussa Ba on pat moɗo sakiraɓe mi yetti on moye Sise Jagol Mamoudou nonnon Hassan Fulani nonnon Aliou Sahabo Yaya Habu Moussa Biya on pat moɗo mi yetti on Allah ni barkiɗin se wakkatire feere tan mi wakkati en tan mi waɗugo en direct ko en tan mi mati go en direct mai ma heɓa en